Caggal yettude Allah e juulde Rasuulu, min mbahlitii banndo. Min puɗɗori ɗum ko bisimillahi, Allah ne waawi min yettina ɗum alhamdulillah. So neɗɗo ne yewta kadi ko fotino Ba Abdourahmane Demba, so seni naadi, ko yiya heen feewaani fof wona baɗoowo o teŋi. Kadi yiɗi waɗde heen koko moƴƴi. Gila e haala he haa e hoddu he. Ko njiɗon heen feewaani fof njaɓanon min ngandu. Wonaa minen teŋi. Donc haqqille wayi min noon. Waɗi noon so neɗɗo huccite banndum en ene yeewta, ma yewtu heen ko weli ɗumen, ma yewtu heen kadi ko hawranaani ɗumen. Kala keɗiɗo ko hawranaani ɗumen, yo jaɓan min nanto. Ɗum noon, Ba Abdourahmane Demba ko kaŋŋe. Pullo so rimɗi, woni kaŋŋe. Njarnude mum ko moƴƴere, omo yari no feewi. Ba. Seydi Ba, ko foti haalde. Haaleede e maa ko heƴataa e jamma, alaa ko haali banda sosande. Alaa e sago noon, so tawii bammbaaɗo huccondiri e maaɗa haala. Waɗi noon aɗa foti haaleede, aɗa roni haaleede, aɗa yoni haaleede, Allah waɗi kadi aɗa jaɓa haaleede baaba. Aɗa anndi kadi différence hakkunde ndimaagu e ñeeŋaagu. So dimo anndaa ɗum, wiyata enen fof ken ɓiɓɓe yummen Hawa e bammen Adama. So wiyaama ko yimɓe poti ba, ko woto ɓuraaɓe ɓe tikkude. Jamma o yehi haa woni 10 heures moins seeɗa. Min ngarti e nokku ene wiya Sawga. Ene wayno haalata ko affaire yiɗde. Waɗi noon yimɓe annduɓe ɗum ɓe mbi yimanno ɗum aran ko wiyetee Umar al Qaysi en, Nabas en, Antara ibnu Shaddad en. Ba Abdourahmane Demba, so neɗɗo ne yewta ɗum, hay huunde hettotaako. Banndo o kadi njiɗɗen ko yiilaade haa njiiten to wele hoddu he ɗo mbaɗen ɗoon. Ba. Ba Abdourahmane Demba wi ɗo koɗo. O wi, mi siftorii ɗo banndiraaɓe rewɓe sababu nde coraw koɗata o, nde wonno sewɗo haalata ko giggol. O wi sawɗo kadi sifoto ko jammaaji e ñalawmaaji e tule e caalli e baɗɗateeje e laamɓe e sukaaɓe rewɓe. O wi ɗiɗo sifaaji fof so kaalaama e lefko kanko wallata. Waɗi noon enen to maɓɓe to. O siftori Ba Halimata Demba. Ko bani ko debbo. E Ba Penda Demba. E Ba Jamilata Demba. O wi e Ba Aissata Demba. E Ba Huray Demba. O wi ɓee ɗo ko banndiraaɓe rewɓe ɓe meeɗaani iwde e ɓernde maɓɓe duldaani. O wi no ɓerndam arte maɓɓe fof, ɓerndam ne hecciɗa. O wi coraw kadi ko haalata ko ɗum. Wallahi en dañi mbelama Ba e o jamma. Eɗen nangi jamma o de. Sababu ne mbaynigu mo jogorɗen wadde ɗo en hannde o. Mbaynigu jam tan noon. Seydu Ba, eɗen mbeltii no feewi. O nene ko waɗata batte ko junngo waawa momtude, ɓe mbii mo holɗum, ko girgol so naati ɓerɗe ko diidol waɗata. Ngol diidol junngo momtata ɗum, sey a yiɗi neɗɗo timɓe e noon. Ba, a wona galo gujjo, a wona baasɗo mawnikiniiɗo. Allah wii woti ɓe tata. Galo gujjo e baasɗo mawnikiniiɗo e kolɗo ñaaƴo o. Ɗiɗo sifaaji fof a sifaaki ɗumen Ba. Allah ne waawi nguura. Ɗum noon nguurndam ma ne waawi nafoore.